weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltaare tv takkusan yoni to ndendori to seeno paalel to hammadi hunare to wendu bosoyaɓe to wendu to wawde to wawde to jaali guela to kiidiram ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno ahmad tidiane Mamadou Saïdou Ba to Madina Gounass ha to Daka Madina Gounass ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruuji menen to leydi Mauritanie délégation ministére uji jeegom e garɗo wonduɓe ɗofti tigui jaagogal hoore jaagoɗo leydi ndi tawtoyede batu taw ko batu ɗoɓe ɗemini waddude e jaagoɗɗe to leydi Maroc to leydi Sénégal Macky Sall waɗi limosé biteɗo Papa Amadou Sarr on noon ko kañuma wonno der leydi ndi ɗum noon ko caggal nde waɗi ko wiyete blasphème to leydi Mali laamu leydi Mali yeddi ha suuri ladde wiyede kay ko kañuma yooɓi pittali yoga e Mauritannaɓe taw warateɓe kala sahadira leydi he to leydi Guinée 56 parti politique kolliri tigui so tawi nden taki so ni nattani koko jippoto e booli hollirde metti mumen ko fati e koninkoɓe ardiɓe leydi ndi e mbaɗi transition bisimilla moon e ketti hotondirte joni joni jañoɗen musidɓe tedduɓe taweteɓe funnangue hirnangue rewoy worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗen jam garɗo e men woni gorel tayya ko haa ko iwruken tokkorde nooro haa ko moƴƴo arko safrode wurtinde neɗɗo haa artirma e jakatagal maɗa gorel tayya jogiiɗo caɗele ɗaɗi mo ƴiƴam dogata e nder ɓandu muɗum jogiiɗo caɗele gorago mo nangata taare jogiiɗo AVC cardiaque haa e ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodiri e gorel tayya ma yiito hen hoore maɗa on tuƴiɗo donkuɗo darade donkuɗo yaade taw kadi ko caɗele ɗaɗi jokkodiri e gorel tayya noon ko haa ko moƴƴo ko ala rewam no jariɗa kala ala ko bonnantuma haydara so wona ko addema jaam an debbo e an gorko donkuɗo jokkude enɗam mo yahata juma e jama ngam caɗele koyɗe caɗele ɗaɗi jokkodire gorel tayya ma yiite hen hoorema hewɓe ceetima cafrima hen yoga e ñabbuji goɗɗi hayɗi gonaɗi limtuɗen ɗi mbadden dando e gorel tayya sa yiiɗi jokkodire e gorel tayya noon hetto ɗeɗo henno tongoɗe joni joni jiituɗa hoore maɗa so tawi koto kongo gonɗa jokkodirta koye biyeɗo Mamadou Gaya mbatta ko 00242 05 050 36 08 so tawi kota sudde suudi gonɗa Ibrahima So 0027 827 46 76 72 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa Abou So Kawral Fouta business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto Mozambique gonɗa Ibrahima Ba Pemba Cabo Delgado ɓuri ɓurɗo andirede Alex mbatta ko plus 258 86 128 77 21 so tawi noon koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngaydo 00337 82 33 80 55 so tawi noon ko site mabɓe internet jiɗɗa ko ƴettude ko heewi mbatta yeeyoyde walla mbatta somade e mabɓe mbatta ko oɗo hen www.goreltayya.com ɓeɗo tongoje noon kala hen ɗo jokkodirɗa maɓe ko dokke ɓurɗo ɓattadema ɗo mbawɗa wonde e windere nde kala mbadden dando faade gorela tayya kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique
jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone alkamisa sappo lewru mbooy hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi kabaruuji men e ɗemgal pulaar sawte he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah on ñagama yafuy noon tokkirgol kabaruuji ɗi on ñagama yafuy kadi to banggue ko mawninta sawto ko e oɗo saaha joni machine ngaji ɗi jaɓani kabaruuji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie pujotoɗen délégation taw ko délégation ministériel timmuɗo tawi kadi ardi on délégation ko ministre hoore jagoɗe leydi woni Mohamed Wula Bilali omo ardi noon ministére uji jeegom woni jagorɗe jeegom ɓe ummima Nouakchott alarba hanki o kikiɗe kirɗo faye jamma ɓe jaabini Rabat to leydi Maroc nayi ɓe toon noon ko artototo yeyde batu taw ko batu ngu ɗamini waddude e jagorɗe leydi Maroc ina on wona batu noon ko kamɓe jagorɗe ɗiɗi ardiɓe jagorɗe ɗiɗi woni premier ministre mo leydi Mauritanie hono Mohamed Wula Bilali kañum nando mom sehil mum Aziz Al Khamanouche taw kañum woni ministre hoore jagorɗe leydi Maroc kamɓe tigui gardoto nguɗon batu so tawi ko ministére uji jeegom ɗi o yaadi ɗin kanko Mohamed Wula Bilali hoore jagorɗe omo yaadi ministre du commerce woni jagorgal kalfinaɗo ko fate julagu e bayladi wondude e jagorgal kalfinaɗo ko fate awom omo yaadi kadi e jagorgal kalfinaɗo ko fate jangde towde e ko fate wittoji scientifique ko noon kadi omo yaadi e jagorgal kalfinaɗo ko fate kotki omo yaadi kadi e jagorgal kalfinaɗo ko fate action sociale ko noon kadi omo yaadi e jagorgal kalfinaɗo ko fate ndewo ko ɗeɗo jagorɗe jeegom woni ɓe o yaadi to Maroc to omo yaadi kadi e sete timmude no fewi taw ɓen noon ko représentant witeɓe patronat ɓe leydi Mauritanie kamɓe ɗo noon hollirama tigui to leydi Maroc to ɓe jooɗotono batu mabɓe noon e nder oɗo weekend ɓe mbawa tigui yewtidde ko fati kay e ƴellidde gollodiral hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi e hesitinde cifande kewɗe ɗe leydi ɗe sifodir noon e siwde cifande kese e nder ɓen keɓeɓe jaadi ɓeɗon taw ko ɓen witeɓe représentant ji patronat mo leydi Mauritanie kañumenne ma joddotoon e patronat ji taw koɓe leydi Maroc ɓe mbawa tigui gam yidde ƴellidde ko fate secteur privé e nder leyɗe ɗe ɗiɗi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ñande talata ɓennuɗo jaworgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi e gueɗe caggal leydi e kalfinaɗo kadi ko fate murtannaɓe wurɓe caggal leydi o waɗi convoqué noon to bureau ji makko convoqué to noon ambassadeur joɗaniɗo leydi Mali e nder Mauritanie hono biyeteɗo Mohamed Debassi o holliri noon nde ɓe joddinde noon holliri tigui mette mabgo no fewi o holliri kadi mette leydi Mauritanie kala e oɗo saaha joni e gueɗe kamtude nde Mauritanie naɓe mbaɗete e nder leydi Mali siftinde o noon oɗo saaha kala Mauritanaɓe yonɓe no fewi nana majjina melew e nder leydi Mali no ronki yitede koreji mumen noon hewɓe mabɓe koreji mumen kolliri fodde sappo e joyi mabɓe puɗɗima pittali mumen ittede nder leydi he puɗɗi pittade ɗon to leydi Mali kanko jagorgal ngal noon holliri tigui wonde leydi Mauritanie e leydi Mali andano tigui cihlagal ko cihlagal moƴƴal e koddigal moƴƴal wonno hakkude mabɓe kono noon ɓe jaɓata walla gueɗe ene waɗe en ɓesgu mabɓe tawateɓe to mbawi wonde kala ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen e on fannu keddoɗen ha joni Mohamed Cheikh Ghazouani hoorejo leydi ndi o heeɓi ƴetti tigui appel taw ko noddago téléphone ummorade nando makko sehil makko colonel Azimi Koita hoorejo leydi Mali o ɓe jewtidi ko juuti noon ko fati e tekkere surkore oɗo saaha joni hakkude leyɗe ɗiɗi kanko colonel Azimi Koita noon ko o yeddi ha sori ladde wonde kay gueɗe kamtorinde batteɗe gueɗe to banggue wargoji ha e felleteɓe kala saaha e majjinteɓe kala taw ko Mauritanie naɓe nder leydi Mali o yeddi tigui ɗen gueɗe o holliri wona kuninkoɓe leydi Mali mbaɗata ɗen gueɗe o holliri kadi kaalaluji kalteɗi kala e oɗo saaha joni hay preuve goto ala joggaɗo kollirowo tigui wonde ɗeɗon gueɗe ko kuninkoɓe leydi Mali ɓe hinde fama walla ko kuninkoɓe mbawa wonde foof mbawi wadde ɗum e nder leydi he o holliri noon waɗoɓe ɗeɗo gueɗe kanko colonel Azimi Koita o holliri waɗoɓe ɗeɗo gueɗe e oɗo saaha joni ala ko woni yidde mumen e fandare mumen so wona yidde herguinde cihlagal e koddigal moƴƴal gonno ngal hakkude leyɗele ɗe ɗiɗi o holliri noon wonde gouvernement mo leydi Mali nana udditi hen enquête jaƴƴo no fewi beele ɓe mbawa andude waɗoɓe ɗen gueɗe kamtorɗe no fewi mbawa tigui rewnede lawol hano hannirtini ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar sen ummima to kabaruji men ɗemgal pulaar
kabaruuji men ɗemngal famille mo tani ko leydi Sénégal paaɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jaagorgal kalfinaɗo ko fati e cellal ade kañum e gollidiɓe mum ɓe kolliri tigui ɓe kewade kala subaka so huccide ɓesgu leydi ndi andinde ɗumen to mborosa covid 19 yarata ɓe kolliri noon nder waktuji no gasene cakkitiɗi ɗi holkisa e nder leydi Sénégal ko ujunere capanɗe jeeɗiɗi yimɓe e jeetato e nder holkiso he noon tawama tigui hen jeeɗiɗo e jaati ko fiɗaɓe covid 19 e nder ɓe ɗum noon so ɓetama to banggue pourcentage ene holli nder temedere kala hen ɓolum piccal capanɗe jeegom e nayyi ko fiɗaɓe e nder ɓe cellano ɓe hen sappo e goho kefti cellal mumen hano hanniti ni paati galleji men neɗɗo goto ne tampi sanne ma wallite to banggue fofago hay neɗɗo goto noon ala mo rafi o yooɓi fittade mum tugui e nder waktuji no gasenayyi cakkitiɗi ɗi ɓe kolliri noon e oɗo saaha joni leydi Mali to leydi Sénégal tugui kay ko boroso naati leydi ndi faade oɗo saaha joni ko windete doggol hen ko capanɗe jeetati e joyi ujunere temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeetati e yimɓe ɗiɗo e nder ɓen noon hen capanɗe jeetato e tato capanɗe jeetato ujunere e temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeegom e goho hefti cellal mumen hano hannirtini so tawi noon ko doggol wasɓe pittali men ɓe jettima ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e ɗiɗo tugui kay ko rafi o naati leydi ndi faade oɗo saaha joni ñalawma hannde o noon ko hedde juuɗe safroɓe tinaɓe wonduɓe mboros coronavirus ko capanɗe joyo e yimɓe jeetato ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ñande jeetati lewru marsa ɓennudu ɗo wonno ñalawma findere mo windere nde kala mo wonirta ko fate ñalawma teddinaɗe rewɓe e nder on ñalawma noon Ousmane Sonko e oɗo saaha joni jofaɗo feɗendu tawa kadi ko baɗaɗo contrôle sous contrôle judiciaire pawaɗo kay jofaɗo feɗen tumaɗo ko fati viol tawa o tuma ko violde on biteɗo Adji Sarr taw ko suka debbo gollotoɗo e galle ɓosurɗum kanko Ousmane Sonko noon on suɓima on ñalawma wadde haalande makko ha joni noon omo heddi tigui e yeddude ha sori ladde e ko tuma ko o holliri noon o wi noon o senni Allah o senni Sénégal naɓe kala o wi kadi wallahi omo woni so tawi kay ko tuma e makko ko so tawi noon wonno e makko o jaɓata tigui dillere waɗa nder leydi Sénégal hay o jaɓatano hay soko gartalde goto wona neɗɗo Sénégal naji hay goto saka noon kene wiye yimɓe mbasi hen pittali men o holliri noon ɗeɗo gueɗe foof ha yimɓe mbasi hen pittali men ala gonɗo responsable mum so wona Macky Sall horejo leydi ndi e yimɓe mum ɓe waddi complot ko kañumen tigui caabide ɗon dillere ha yimɓe mbawi mbasi hen pittali mumen ha joni ko leydi Sénégal keddonen Papa Amadou Sarr ko gadde ko kañum ardi noon ko catala bitengal DER woni délégué général de l'entrepreneur rapide o riwama ha laaɓi woni tigui o waɗama limogé o yollima ha laaɓi waɗama limogé ɗum noon ko caggal nde o rewno kay amde hawo yalti dingarala caggal kay nde o ƴettino konngol makko ñande 8 mars ɓennuɗo nde e télévision o woli haalande noon e nder haalande makko he noon o haali konngudi kulɓiniɗo no fewi saabu kay wiidemo wonde diine islam o kay wiide wonde debbo fotani salminde gorko so wona taw ko joom haramum o holliri tigui ngala kuulal foti ko firtede diine ha laaɓa ngal kuulal sellani o haali hen konngudi musno fewi ɗina konngudi noon ɗi mbaɗama critiqué no fewi ɗi commentama no fewi e nder leydi Sénégal haala ka rewi noon ha yetti Macky Sall eno foro Macky Sall ha hoorejo leydi ɗi ko ɗon tigui Macky Sall ƴetti biig muɗum siifi sifande taw ko décret on décret noon komo tonggode 2022-621 du 9 mars 2022 woni no janggo mum ni riwmo ha laaɓi oɗo saaha joni o waɗama limogé tigui o riwama e golle makko ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to legal Anna Marisa mo Dakar ko police taw ko police ɓe hinde division spéciale halfinaɓe ko fate cyber criminalité kañumen mbaɗi toon teɓanɗe ɓuttere no fewi ɓe teɓima toon noon kene ɓe teɓima toon noon kene fodde kene wona sagataɓe nogas taw ko dartorunoɓe e gollotonoɓe ko fate cyber criminalité ɓen noon tawa tigui koto legal bitegal Anne Marise ɓe tawa noon koɓe luwi galle mawɗo no fewi étage mo era plus 4 noon e nder on eɓe koɗi hen eɓe mbaɗi hen bureau ji mabɓe ko toon ɓe puntata yimɓe ɓe mbaɗa ɗumen cyber criminalité heɓe mbawa ñamde ɗum koppereji mumen kamɓe nogas ɓe kala walla kene ɓuura nogas kamɓe kala koɓe Nigéria naɓe hollirama noon ɓoyata ɓe ɓennine yesso parquet tawa kadi ɓe joguiri ñawɗede koko fati kay e association de
malfaiteurs, extorsion des fonds et escroquerie en bande organisée en ligne. Ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar senen to leydi Sénégal ko to leydi Mali paden to leydi Mali état-major général mo koninkoɓe leydi Mali ɓe mbaɗi communiqué mabɓe mo tongode nogas alarba hanki o jeenayi lewru mbooy hitaande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi ɓe kolliri nder communiqué he noon wonde arme o nana darino dole mum ponno ene jokki kadi e kala saaha yiilade e firtude kala cabbuli taw ko pelle ceɓɓitiɗe to tawete e to base uji men mbawi wonde kala e nder leydi he taw ko plan moɓe mbiyata plan Mali ko e opération moɓe mbiyata kele tigui ɓe ɗon opération kele tigui noon ɓe kolliri tigui ɓe puɗɗi ɗum ko guila ñande goho lewru mars faade oɗo saaha joni ɓe kolliri noon ɓe mbawi tigui ɓe mbari seɓɓitiɓe hewɓe no fewi ɓe keptiniɓe arma kewɗe kaɓɓirɗe no kewɗe no fewi ɓe keptiniɓe ɓe nangui kadi ɓe nangui kadi ɓe nanguiniɓe kadi sagataɓe joyo taw ko ɓen wiyeteɓe poseur de bombe woni tigui dartoriɓe tufade bomboje e lawol e kala saaha ene pettina bombo en pettina bomboje men e saaha otoji mbirtoɗon joye wiɗen noon ɓe joye mabɓe noon ɓen teɓama e oɗo saaha joni ɓe kolliri kadi wonde ɓe keptiniɓe petelaji joyɗi hinde AK 47 AK 47 ɓe keptiniɓe petelaji joyyi goɗɗi e lance roquette goto mo anti char mo hinde LRAC wondude e lippico e 5 moto wondude e bomboje 4 ɗe hinde ɓe keptiniɓe ɓe kolliri noon so tawi koto secteur mo ñoono to noon dadiɓe fama kepti toon e juuɗe ɓen taw ko wañoɓe dose wañoɓe tradition woni dose ɓe kepti e juuɗe men petelaji jeetati ɗi hinde PM so tawi koto région de Mopti ha to Bandiagara kala ɓe mbawi nanggude toon sagataɓe jeegom taw ko dartuɗonoɓe kay tufade bomboje ɓe kepti toon kadi bomboje ɓe keptiniɓe ɗen bomboje jeegom ɓe mbawi bonnude ɗum so tawi koto nokku to wiyete Kangue ne tawe capantati kilométre hakkude mum sévari toon noon ɓe mbawi nanggude toon fedde de sagataɓe kene ɓuura sagataɓe nogas taw ko fed jeeyaɓe e groupe armé terroriste armé taw ko bandiɓe joguitiɓe mbawi nanggude ɗumen toon ɓe keptini ɗumen petelaji kewji no fewi so nokku biyeteɗo zone pesa ha to wiyete Baye ene tawi nder cercle bankasa ɓe kolliri tigui ɓe mbawi heptude toon ɓe kepti toon fodde capanɗe jeegom fetel taw ko fetel waño woni fusil de chasse e pistolet sappo automatique wondude e petelaji ɓutti no fewi ɗi hinde jeegom ɗi hinde AK 47 e kuure kewɗe no fewi so tawi noon koto Kuccala ɓe kolliri tigui ɓe mbaɗi toon opération mabɓe e nder ladde Boura ha to ladde Mahou kala ɓe mbawi tigui nanggu toon suspect goto on suspect noon tumaɗo tigui golloto koye seɓɓetiɓe ɓe mbawi wadde ɗum e juuɗe gendarmerie so tawi noon koto Sikasso ha to Buguni kala ha to wiyete Kulikoro to noon e oɗo saaha ɓe kolliri tigui ɓeɗe ndewe sawawuji taw ko ɓen pelle seɓɓetiɓe ɓe ndewe sawawuji men koɓe rewɓe mumen eɓe ndewri men koyngel ɓe dartinta hande ɓe teeɓi ɗumen kala ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar koye leydi Mali keddoɗen ha joni ɓe état major général mo l'armée waɗi communiqué mum mo tongode nogas goo e nder on communiqué noon kamɓe état major général o ɓe kolliri tigui kamɓe état major o ɓe kolliri tigui wonde ɓe ferme ɓe condamni ko wiyete fermement ɗen gueɗe criminel batteɗe kala saaha to kerol hakkude mabɓe e leydi Mauritanie taw koye Mauritanie naɓe batte ɓe jeddi ha soodi ladde noon e oɗo saaha joni kala kene wiye ɗen gueɗe kay ko koninkoɓe leydi ndi mbaɗata ɓe kolliri noon e nder ɗen gueɗe ala mbaɗowo ɗum so wona ɓen yidɓe heeƴide cihlagal moƴƴere koddigal gongal hakkude leydi ɗe ɗiɗi ɓe kolliri noon e oɗo saaha joni laamu leydi ndi nana udditi hen kay taw ko losgoji jajƴi no fewi haaɓe mbawa teɓade ɓen waɗoɓe ɗen gueɗe kamtorinde siftinde on noon oɗo communiqué ɓe mbaɗi ɗum kay ko caggal nde wiya kay fodde Mauritanie naɓe hewɓe ne majji nder leydi Mali koreji men kolliri fodde sappo joyi e mabɓe ko waraɓe ɓoyani ko kadi ko Mauritanie naɓe ɗiɗo pella kerol taw waɗɗani leydi Mauritanie e oɗo saaha joni tawi to hôpital cardiologique mo Nouakchott e juuɗe safroɓe ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar udditen kabaruuji men koto leydi Guinée Conakry capanɗe joyyi e jeetati landa dawrugol woni parti politique tawa e nder ɗina landaji ne tawe hen ɗiɗo landaji ɗiɗi lundiyankoɓe taw ko poids lourd woni landa wiyete ka l'IFDG ko Sely Diallo addi wondude e ka landa wiyete ka IFR ka noon ko Sidi
Siya Touré addi ɗuma ɗiɗon capanɗe joyi e jeetati landa kamɓe kala ɓe kawri tigui ɓe pamodiri ɓe kawri so tawi kay ɓe ndentay koɓe joguiɗo jippade e booli wadde seppoji mumen hollude kay e oɗo saaha joni ɓe beltanaki haydara ɓena militaire uji derguiɗe ɓe laamu taw ko joɗiɓe oɗo joni laamu transition ɓe kolliri noon ɗina koninkoɓe haydara ala ko kormi e ko haadano kadi ɓe kolliri ɓe puɗɗima yaɓɓude kuule bindanoɗe e charte taw ko charte de transition woni deftere tawatede hen kuule ɗe kawrano ko faati e guel ɗon oɗon ɓeɗon derguinoɓe laamu noon jogotto laamu ngu kay ha transition ha laamu ngu wawa artude e juuɗe civil en ɓe kolliri noon haydara ala ko koninkoɓeɓe e oɗo saaha joni kormi woni ko respecté ɗen kuule musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceeram ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habruji men e ɗemngal pulaar e sawto he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ko Seydi Abou Bah ketki malaki jaam yo jaam Allah jogom jogo on